Au palais Mohamed V, s'il vous plaît, mettez un terme définitif à Mamadi Doumbouya. Il doit libérer la Guinée. Il doit libérer les Guinéens. S'il vous plaît, mettez un terme définitif à Mamadi Doumbouya. Il doit libérer la Guinée. On sikkude ko sama kala ni. Jama on foppu no suti ndi koddi on ndi yaade hoore jama on. Heƴe ka cuuɗi moɗon, soode ñaameteeji kala no waawir ɗon. Heƴon ka cuuɗi moɗon en. Ɓe décidi, men décidi. Ɗum yo wonu ko annda ɗon, ɗum naa ko suuɗetee non. Soode ñaameteeji. Ɗo suti no ɓe woni warirde yimɓe ɓen ka nder quartier ji, a sikka e dammi ka. Soode ñaameteeji moɗon, woni ka cuuɗi moɗon. E nder Conakry on ɗo, surtout onon ɓen Conakry. Soode ñaameteeji mo heƴon ka cuuɗi. Merci, no mi wi'ir non, ɓe Kindiya ɓen, ɓe yehi ton, ɓe holloy kamɓe kadi ko maɓɓe kon. Awa, Kankan, Sigiri, Dingiray, Pita, Labe, Koyin, e Maali Yembere, e honto kadi, e Mamou, Kouroussa, Dabola, haa Marela, soode e ñaameteeji mon, woɗon ka cuuɗi mon, wata gooto yaltu votana goɗɗo. Wata on votan Mamadi, wata on votan goɗɗo yaaduɗo e Mamadi. Ko sélection ma mascarade ni. Ɗo nande, s'il vous plaît, l'armée guinéenne, sauvez la Guinée. Si wonaa ɗum, onon tigi aroyta hersude. Parce que mi ndaari ɗo l'armée Rwanda ɓe wonɓe ɓen ton, mi yii ɗo yimɓe no addi ɗo hay français ɓe wonɓe ɓen takko Mamadi hannde. Ɓe wonɓe ƴettude ɗen, ɓe jogitiiɓe, c'est-à-dire yeetaaɓe, ɓe jogito hélicoptère en cas d'attaque au palais, yo ɓe aru ɓe sauva Mamadi e ɓeynguure makko no ɓe fewtina ɓe direction France. Wata marsirde no. Gite wo jaali taw. Ɗi yaltira ka kine maa ka ko hunduko. Mi wolanay on ɗum. Min ɓiƴay on haa min ma yaltira ko hundukooji moɗon, maa ka kine moɗon. Onon on sikkude jaman ko feetuɓe. C'est-à-dire si mi yi woɓɓe gono to no inna, ou non, sa parole ne vaut rien, il doit se présenter parce que nous allons faire coûte que coûte pour que un coup KO, Mamadi n'a qu'à gagner, il y a pas second tour. Woko un coup KO. Nane de feetere o Ammara Kamaraajo ɗo, ko tata fop nandi militaire jo duwaka waɗande goɗɗo campagne. Hannde militaire jo duwaka ɗowtude hannde goɗɗo waɗana campagne. Militaire jo no waawi ɗowtude hara ko garde waɗoɓe campagne, mais militaire jo ƴettata micro waɗana lanɗo campagne. No yeyta hay ka e nder charte militaire en, sa wone candidat ko ya démission. Itta tenue on wallinama to, inna wone candidat. Ɓeeɗo ɓe inni a démissionné 3 mois, ka ko 90, ka ko honno. Mamadi o haali, o waɗi ɗum. Riiɓe waɗde ko ɓe faala, yiɓe wuude ko ɓe faala. Ɓe sikkude jaman ko feetuɓe, ɓe ɗaɓɓa teddungal, ɓe ɗaɓɓa respect, ɓe ɗaɓɓa yurmineede. Fuu kamɓe ko ɓe ɗaɓɓi, ko jaman fof wuluɓe. Hannde wona ko feƴi kon anndi tan Sékou Touré. Hari téléphone ala, ala ko wowlete, ɓe nanga ma kadi, ɓe wara ma jam wala ñalla, ɓe ƴetta ɓiɗɗo ma, ɓe nooma, hara nden ñande mum, wona gonɗi waɗete ɗon, ko kulunji waɗete ɗon, welte inne kaari no nooma ka gouvernement. Ko ɗum waɗetena ɗon. Oɗo noon o ari ɗo ni, hannde kadi o inni qu'il fera tout pour ne pas commettre les erreurs du passé. Ɗon anndi kon ɗum ka haala firti. Enen en sikkuno ko waɗi kon ka stade ko yimɓe maayɓe ɓen, ko ɗum noon enen sikkuɗen ɓe waɗay tout possible hara ɓe répéta les erreurs ji feƴƴuɗi ɗi. Ɗon anndi kon no o wiyani ngol konngol qui fera tout pour ne pas commettre les erreurs du passé. Ko parce que Sékou Ba ƴettuno laamu ngun jonni Alpha Condé. O jaɓaali jonde laamu ngun duwa ɗon. Jooni noon ɓayi on noon, ɓe inni Sékou Ba waɗi erreur. Ko kanko duytano, duwano jogitaade laamu ngun haa o immo. Jooni noon ko ɗum woni yiɗo kanko, o watta on erreur ɗon. Parce que oɗa jonni oɗa laamu ngun, ɓe ari ɓe gracie Dadis, sabu tun ɓe daari ɓe weldintini ɓe, ɓe inni noon hannde kadi, yo ɓe jogito laamu ngu, yo ɓe waɗu tout possible, wata ɓe accude pullon ara ko laamu, yo ɓe soutenu kanko Mamadi, o wona candidat, o jogito leydi, kamɓe ɓe ɗaɗi ɗo haɓunooɓe, woɗi haɓe carte Dadis, ɓe yaafondira, ɓe yurmondira. On nani gereeji maɓɓe ɗin ɗe bale ɗo ka. On nanaali ko Sékou Ba wi ko yo Dadis Camara anndu kala ko woni e nder aduna o, haray de gere maɓɓe o lannaali, kala ko ɓe fotti ɓe kondiray. Macculi ɗin no, on nani ko ɓe haali kon ka. Jooni noon ɗo, ko ɗum noon no Mamadi Doumbouya ko média ko yaltuno ɗo, inni qu'il fera tout pour ne pas commettre les erreurs du passé. Kanko o yaltuno ni elle-même. La charte de la transition sanzaka hay e huunde. O inni na ke ni lui, ni Mamadi Doumbouya, ni le Conseil national de la transition, ni ses membres du gouvernement ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Jooni noon, si tawi yaari ni, enen en sikkuɗen waawa jooɗoraade ni, ça c'est impossible. Il va partir par tous les moyens. Jama fof e soodu ñaameteeji mum, encore une fois, heƴe ka cuuɗi moɗon. Wata gooto yaltuɗo soutena dictateur jo ka leydi meɗen. On faami ka? Mi wolani on, kala ko aroy toon heɓugol on toon, o inata fodde ya image wonnaalo on, o inata heɗitiiɓe ɓen informale. Parce que miɗa anndi na min tun no informude min kadi. C'est vrai, woɓɓe yeetike on ɗo a inni yo heƴu ka cuuɗi moɗon. C'est vrai, ko goonga maɓɓe. Min kadi miɗa yamiri on yo heƴu ka cuuɗi moɗon. Ko ɗum ɓuri on moƴƴande. Wassalam.